Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jettake largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon ɓora sawo holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tentude e jaydelde oɗo subaka gardiɗo leydi ndi wiide tan ne yiiɗi yo waɗe feere Karim Wade e omo ganduɗa kañum woni Khalifa Sall ɓe mbaɗe amnesty ɗum noon jaabowol woni hen e kadi yiyande woni hen fo nani nder jaydeli ha tengti accident ji kewɗi baɗɗi e nder leydi meɗen ko joni joni wonde so Allah lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en mbatta sona udditirde jayde gendire Le Soleil jarde Le Soleil noon ari tan e oɗo subaka hollide gouvernement kesso mo gardiɗo leydi ndi oɗon gouvernement noon yiyama tan darde moɓe ɗum noon hanki wonno ko conseil des ministres gaɗano moɓe guilande darna walla mbiyen guilande gouvernement o darna Amadou Ba woni premier ministre hanki noon wonno tan ɗum ɗo conseil des ministres gaɗano oɗon conseil des ministres noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi holliɓe lawol kono noon nana woppida ɓe liggeyo holno ɓe mbatta haaɓe kaɓo gurdam musɗamɗam ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ɓe ƴetta mesure aji eko ganduɗa kañum woni tan gurdam musɗamɗam e butikaji jeeyoji ko séri ko eko way noon garene jayde li quotidien noon ari tan wi gardiɗo leydi ndi kay nana fewda walla tan nana maha lawol faade 2024 ɗum noon koye élection ji pandaɗi ɓe mbi directive uji walla tan toɓɓe ganda o totti ɗum jagorde hesɓe ɓe o toɗɗiɓe ɓe gari hen ɓe gari kay e konngudi Bougane Gueye Dany ɓe mbi tan gardiɗo leydi yiiɗi wadde ko amnesty calculé garene jayde quotidien le quotidien ari tan ha joni ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay nana yiiɗa jibde hakkude Ousmane Sonko Karim Wade Khalifa Sall ɗum woni konngudi saabu kam gardiɗo leydi wi tan koyo ƴeewe hono lawol wawi yirede ha tan ɓeɗo ɗiɗo kay mbawa waɗede amnesty e keeɓa liberté mumen mbawa wotde jeeyede woteji ɗi garane jayde Walfadjri kañum noon e oɗo subaka tan ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay nana udditana lawol Karim Wade Khalifa Sall faade e élection ji pandiɗi ɗi ko yilade tan no ɓe mbaɗi hako fawa e dow moɓe ko fawte ɓe keɓɓe mbawa hebde droit ji moɓe wawde wotoyde e wawde jeeyede sumgol e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko tolne temedere capanɗe jeetati jeeɗiɗi école aji kay ko ndiyam naati hen oɗo saaha ɗo e nder wuuro lamorgo Dakar garene jayde Les Échos kañum noon ari e gardiɗo leydi ha joni fatude e Karim Wade e tan Khalifa Babacar Sall ɓe mbi noon e conseil des ministres kay en leeli moɓe innama hen ko holno watte ha ɓeɗo kay mbawa ruttade hebde ko fayi e banggal mumen walla mbiyen hebde droit ji mumen ɓe gatti ha joni e tan conseil des ministre oɗon e nomination ji keesi padetenoji ɗiɗon nomination ji ene jeeya hen tan docteur Abdoulaye Baldé kañum tottako to banggal APIX to yete Muntaka Sy kañum arditi port oɗo saaha Abdoulaye Dieye kañum totta aéroport AIBD ha tan tengti Souleymane Ndiaye kañum ko SAPCO totta omo ganduɗa kankoni maître Malick Sall noon o totta ko Petrogaz goɗɗo no heedi oɗo saaha hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe payene jayde nde ganduɗa kañum woni jayde L'Observateur ari tan wi gardiɗo leydi ndi kay ko kuuta poker dow joni fawi woni tan fijirde jeu de carte woni yete holno watta Karim Wade e tan Khalifa Ababacar Sall kepta place mumen to banggal politique to yete ɓe mbi kay gardiɗo leydi ndi ha joni koyɗe muɗum woni yidde wadde ɓe amnesty ɗum noon woni ko tan woni e nder jayde L'Observateur caggal L'Observateur garane jayde Besbi Le Jour ɓe mbi Macky Sall nene waɗa validé Khalifa Sall e tan Karim Wade ɗum ɗon noon ko ƴewde tan noɓe mbaɗi haɓe mbaɗi amnesty e kanko Khalifa Sall e Karim Wade noon ɓe mbi maɓe keppa droit de vote uji moɓɓe ɗum woni ko jayde nde wi ɓe mbi Alassane Seck kañum tan
wiyete koko gardiɗo leydi yiɗi wadde kay koko ganduɗa yete ne wawi wonde tawde yete ɓe mbi won juriste ji mawɗi ɗi ganduɗa yete o bismima ɗumen toon to ganduɗa kañum woni présidence to yete gam tan wawde yewtude mumen ko fayi hen kono noon won woɗɓe ɓe ganduɗa cuuti konngudi mumen fanude hen ko wiide tan mataw nde ɗo yiyande kay ko yiyande politique woni ɗon le réveil kañum ari tan ɓe mbi colonel Assimi Goïta kay lawol gardiɗo leydi jogorno yaade to nete to diwan mo Mali to ɓe mbi kay o yaltini hen gardiɗo leydi Sénégal ha laaɓi ceer saabu wi koye liste médiateur uji ɗi kay hoto Sénégal jeeye hen ha joni ɓe garte konngudi Bougane Gueye Dany wi tan ko faye ƴewtade ɗiɗo procès ji Karim Wade e o mo ganduɗa kanko woni Khalifa Sall koto banggal politique tan yowiti le vrai journal kañum noon ari wiide tan yete do e nder leydi meɗen Sénégal accident ji ɗi kewi kono noon ko ƴewtinda hen kala toɓɓe walla mesure aji ƴettadi hen wonata mesure aji battedi respecté pawata koye lawol ɓe mbi ko hakkude maggal e joni ko tolne yimɓe capanɗe joyo mbasi pittalo mumen e accident ji ɗum koye hakkude semaine aji ɗiɗi tan woodi ɓe mbi capan temedde jeeɗiɗo mbasata pittali mumen ko ganduɗa ko kañum woni yette accident ji ɗi e taliji ɗi ɓe mbi capanɗe jeeɗiɗo woni ko ganduɗa yete kamɓe kay koko huɓɓata walla ko way noon ɓe mbi oɗo saaha kay ko tolne yete mesure aji sappo e goodi Abdoulaye Daouda Diallo ƴettuno fof way kono koye tiroir uji tan jejjita ɗum woni konngudi moɓe nden le vrai journal garenayyi e jayde libération ɓe mbi ko tolne nogas yimɓe nogas mbasi pittali mumen e tan hakkude balɗe ɗiɗi fayi balɗe tati ɗum ɗon noon woni ko muusi ɓe mbi yete yimɓe sappo e jeetato mbasi pittali mumen e talata o ɓe mbiyete to ganduɗa ko kañum woni to Bandia toon ko yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen ɓe mbiyete to Sinthiou Malem Odar ko yimɓe Sinthiou Malem Koussanar toon noon yimɓe jeenayo mbasi pittali mumen ene jeeya hen cukalon ɗiɗon gotel ngel dañi ko hitande gonguel ngel duuɓi nayyi tan dañi ɓe mbi to Daara Jolof kay goto wasi fittandu muɗum to Kaolack ne accident ha joni goto wasi en pittandu muɗum ɓe mbi yette goto camion kañum koko sarsuno chargement muɗum yani dow taxi ha taxi o joom taxi dognannoɗo wasi fittandu muɗum e kadi omo ganduɗa kanko woni mo jolnuno walla to mbiyen client gonnoɗo e auto ɓe mbi capanɗe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen e accident ji e kadi ko tolni tan e capanɗe temedde ɗiɗi e capantati goho accident ji ganduɗa ƴewama hakkude Kaolack ɗum hakkude janvier e septembre hitande nde ɗo nde gonɗen ko wawi hen wonde fo ina foti ƴewtede saabu ɗiɗo accident ji nana ɓurta juuɗe garen e jayde stade kañum noon ari tan wi hakkude Sénégal e Bolivie ko ɓe jii hen ko kay lelni ɓernde moɓe tigui ɗum ɗon noon woni kongude El Hadji Diouf caggal nde o namneteno e tan équipe nationale mo Sénégal saabu wi kanko mo anda kanko woni tannete oɗo ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo mo Bambali kay ɗo darino ɗo nani ɗon ha joni kono kadi baɗono Pathé Ciss kañumne tan liggey muɗum nana waɗa ɗum garen ha joni tan jayde suñu lambe kañum uddata damal oɗo subaka ɓe mbi Ama Baldé beele woni koye danger hakkude muɗum e Gris Bordeaux ɗum noon ko hitande ko février walla mbiyen 5 lewru février hitande ujunnaji 2023 wodata so Allah lamɗo jaaɓi ɓe mbi noon ko ganduɗa koko riwano ko riwano woni tan hakkude Papa Sow e omo ganduɗa kanko woni sitta kuccodiral moɓɓe dañta ko aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe wonno komin gaddanno e banggal ko ɓurno tentude e jaydel ɗi joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ne jeeya noon hande ko ɓuuri yañede jour nuji woni tan amnesty innitaɗo faade ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni Karim Wade e Khalifa Babacar Sall saabu ene anda tan kamɓe ko fawano e dow moɓe sokede ɓe e ko way noon rewde ɓe kaso e jeeyaji ɓe mbanno ha lawol fawe moɓe juuɗe saabino droit de vote moɓɓe koko ittano e kadi goɗɗum ko ganduɗa yete ko kañum woni yete ko fawano e
dow mabɓe sabu droit ji mabɓe fof ko wiyete droit civique ɓe nattino dañde ɗum ɗon noon hannde ko darade tan ngam wiide kanko gardiɗo leydi ndi no ɓe mbatta ha ɗum ɗon fawte e dow mabɓe ɓe mbawa jeeyede sungoli ɗi ɗum noon won yiruɓe ɗum stratégie politique wiide tan yiiɗa yaññande lawol halifa oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko sabu hannde so tawi Halifa Babacar Sall dañi droit ji muɗum de vote wawi jeeyede sungoli ne wawi fala budda wiya jeeyete koye sungoli garoji ɗi waɗa présenté wona candidat Karim Wade kazalika kañum ne ngal ɗon banggal ko ɗon yiyete sabu ko ɗum yimɓe wonduɓe makko jiiɗata saaha foof innitto ko Karim Wade yo artu Karim Wade yo arte nder leydi ndi oɗon amnesty noon mataw banggue mo ganduɗa yete watta arrangé abaɗano Ousmane Sonko sabu hannde ko kamɓe mbaddi junggo e fandu aɓe liggoɗo toon to assemblée nationale to ene ƴewtinda e sungoli ɓennuɗi ɗo ɗi ko kamɓe mbaddi coalition ɓe jaadi haɓe dañi résultat ji ɓe dañi toon to assemblée nationale wadde noon so amnesty dañama est ce que ma won ko ganduɗa ma watta arrangé Ousmane Sonko walla est ce que ma won ko ganduɗa hannde so Halifa Ababacar Sall yeehe sungoli ɗi banggue muɗum ma won avantage muɗum en tout cas ko wawi wonde fof kam ne wawi wonde avantage e gardiɗo leydi ndi woni parti au pouvoir gonɗo ɗo ne wawi wonde avantage e mabɓe saabu ɓe so keeɓi droit de vote uji mabɓe hannde maɓe mbaw jeeyede sungoli ɗi te ɗum ɗon ne wawi wonde poids de moyen ummade e omo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko ene wawi kadi yimɓe kadi yaadunoɓe Halifa Sall hannde nde nanggana junggo omo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko kadi ne wawi wonde usto e oɗon banggue saabu hannde waɓe no ɓe ganduɗa woni Barthélémy Dias en foof ko yimɓe wonduɓe e Halifa Ababacar Sall te noon won seeɗa moɓe gaddani Ousmane Sonko te soɓe jalti walla ɓe keeɓi droit ji mabɓe wawde jeeyede sungoli hannde wontoto ko kamɓene ɓe mbiya ɓe gonata ko candidat e tan 2024 ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ononne oɗon jogui hen haqqillatagal moɗon on gaddat ɗum tan namdal ngal woni beele ko avantage wonata walla tan wonata ko usto e landaji ɗi walla tan holko saabi oɗo stratégie gardiɗo leydi ndi fawi ɗum koye commentaire uji ɗi min patta jaabowol moɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV ko ɗo min kadata e ruɓɓindu jayndeli hokkude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanon e banggal caméra o ko Ali Fall ɗum noon janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi mon jiiɗo babam Moussa Niaw arande on e ko ɓuuri tentude e jayndeli ɗi min mi totta on tan adi altine so Allahu lamɗo jaaɓi Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV